page 206 et 207 ka Tafsir al Quran de Surah 9 wa ala thalathati woni e dow ben tatobe alladhina be khullifu tultunobe ka gere o hudi hatta idha dhaqata ba bitti alayhim mabbe al-ardu leydinde bima rahabatore ko diyaji do kon fo wa dhaqat bitti alayhim mabbe anfusum wonkiji mabbe din wa zannu kono le be felliti alla marja wonde takkorgal ala sorirgal ala min Allah immorde kalla illa ilayhi sona faade ka makko kadi thumma taba alayhim rifti kanko Allah jabani be tubu ye awa liyatubu fi yobe tubu inna Allah sabu Allah huwa at-tawwabu kanko ni jabo tubu ya rahim yurmetedo sabu aya no may sababu nuzul wiide ya ayyuhal ladina amanu kono yo gomni be takullahu le Allah wa kunu la tadu ma sadiqina wondude gongobe ben wata on fenu tode nas wata wonde fenobe tode sakko feno ma kana hanana li ahli al-madina wanande be madina be wa man hawlahum ebe wonbe takko madina min al-arabi murde be fula soji an yatakhallafu be tultata dai ar-rasulillahi gaay jokkugol ne laado Allah wala yarghabu bi anfusihim wana be yidan hore mabbe wana be lerdu fi hore mabbe an nafsi gaay hore ne laado bi mana nay hore mabbe buran ne laado legol dalika ko wadi don be nam sabu kambe la yusibu mehbata be zama un donka wala nasabun wana tampere wala makhmasatun wana hege fi sabilillah fi bantugo lawdina allaka wala yatauna be yabata mauti an yabande rizul kuffara tawne monina heferabe wala yanaluna be hebinta min aduwin immorde ganyo nailan hebande do fo illa kutiba lam sona farlantabe bi sabu ko be golli ko amalun golle salihun mojje inna Allah andena Allah la yudhi wa yabata ajral muhsinin baraji mojjimbe ben wala yunfiquna be depensata nafaqatan depensi saghiratan to soko wala kabiratan wana jano wala yaqtauna be tajata wadiyan ainde ko don be traversata ainde illa kutiba lam sona farlantabe mojjere liyajziyumullahu fi Allah yubi ahsana ko buri mojjude ma kanu e konko belati amaluna be golla wa ma kana al mu'minun hanana non kadi gomni be liyam firunde be ferata ka fatan kadi be fo falawla nafara hanino de ferata min kulli firqatin e kala jama e kala feddehum e kala suudu minhum be ta'ifatun feddego heddo liyatafaqahu fi be fam fi dini dina kan wali yundiru e fi be waajo kambe kadi gawma mi be mabbe ben ira idara jawsi be ruttike arti ilayhim faade mabbe la'allahum nagasa kambe yahdaruna be rentoto e ko duwa rentede der tonkon aya no mari sababu nuzul ya ayyuhal ladina kono be amanu gomnimbe qatilul ladina habeben yalunakum hikkibe on minal kuffari morde feraben yo kala atako kefero burdo hibbade dum burdo battade dum wal yajidu yobe hebu fikum e modon khilzatan mone tikkere wa alamu anna Allah alla ma'al muttaqina monde hulobe hallabe wa idha ma unzilat sijipina masuratun simore faminum na mabbe may yaqul ummuno wi ene ayyukum komboy mon zadatu de simore beedi hadihi zadatu beedi dum hadihi de simore do imanan iman min donami fa amal ladina amma be amanu gomdimbe kambe fazadatu marayde beedi be imanan gomdinal hom kambe astabshiruna ray ko be welti be wewli wa amal ladina amma be fi gulubim be ende berde mo maradun nyawna fiqako e fazadatum de beede be rejisan sobe ila rejisin faade sobeji mabbe di wamato bima ya wa humara kambe kafiruna ko be heferabe awala yarawna kabe ala yidi on annam no kambe yuftanuna hebe fitinede fi kulli amin en der kala hitande marratan de wotere aw marratayn ma laabi didi be yali dum be anda on do wadde dum no ton thumma la yatubuna refti be tubata wala hum be onali yadhakkaruna be wajito wa idha ma unzilat sijipina masuratun simore nazara ndara ba'dum yoga mabbe ila ba'din faade yoga ben hal yarakum eskeji o min hadin imorde goddo thumma sarafu refti be woncito sarafa Allah wonciti gulubam berde mabbe den ben nam sabu kambe kawmon ko be yimbe la yafqahuna be famata lagad ja'akum gumdi yari rasulun nelado min anfusikum imorde ka wonkiji mo immorde jiado e mon legoy azizun alayhi no satti e makko ino tedda e makko mojja maanitum konko tampintan o yidana on tampere harisun alaykum ko lerdan don falana don bil mu'minina e gomnibe ben fu ra'o mojjere
raufun ko hinnotoɗo rahim ko yurmeteɗo fa in tawallaw son hucciti on salike faqul wi'u hasbiyallahu min do Allah gaynanila la ilaha ala reweteɗo illa sona kanko alayhi kaga makko tawakkaltun komi holori huwa rabbul arsh kanko ni jeyɗo arsi al azimi tedduki kin haray ko ɗo suratu tawba tafsir muɗum woni ko lanni haray noon nde tawno jemma on towi moƴƴa no gasara hiɗen ɗaɓɓude darde ɗo fowto ɗen kadi ɗen yara fewdo ɗo hella deser e minitaji towuɗi haray ino numéro téléphone ji ɗin fi kala humpaɗo qissaji ɗin ma sababu nuzulji ɗin ko yo yiltoto ka tafsir al Quran arano ma noddaran ka numéro téléphone 628 60 53 09 même numéro ka Cellcom ka Intercell ka Sotelgi fo muɗum kono o tafsir ɗo ɗon andi ko fi menen ekkitotoɓen ɗo hara yeñugol ala ɗo ɓuri ɗo kala faalaɗo yañanede ko yilto ka tafsir al Quran arano ma o nodda ɗi numéroji ɗo kala palji ko won ton musidɓe julɓe haray on yafoto wama iradati illa al islah wama tawfiqi illa billah fanunde anden ko moƴƴingol ko Allah subhanahu wa ta'ala non ko hawrindintala haray wona alluwal woni ko towi haray ko yiɗugol yo musidɓe an julɓe ɓen naftoran ka dina yo ɓe kurkolan ka dina hara miɗo wuuri hara miɗo maayi fi yomi daygin dina ka yomi nafu